Kono Binta Laali toranike kanko Aliba. E ɗum no muusimmi haa ka hewtani lan ɗon. Ko waalagol lan maaya ngol muta terara goɗɗo yi'aali lan, ko ɗum ɗon ɓurani lan. Edi ko ɓe haaji ɗo kon. Ɓay ɓe anndi ko fenaande ɓe tippi. E pii kadi mi yarlanaaki kadi wowluɓe ɓen. Mi meeɗaa wiide yo président yaafo goɗɗo. Min ko anndumi ko miɗo weltani Général Mamadi Doumbouya. Ko waɗani lan kon, président jo hay gooto waɗanaali lan ɗum. Faami ka? Parce que o danndi lan seppugol. O holli aduna on ko mi goɗɗo. A faami? Tawti kadi ministre de culture on, tawti ɗon no anndinde jamaa on min kadi ko mi goɗɗo. Faami? On ko honno mi darorta ɗum min mi ƴetta affaire politique. Mi woɗɗi ka mi iwi, mi ɓadike ka mi sutti. Mi waɗa affaire politique. Min naa ɗum aaninmi. Ko honɗum aanini lan? Ko yiɗuɗo lan nafi lan on. Général Mamadi Doumbouya. Mi jeejanta goɗɗo, hay so ko neene an jibinɗo lan on. Si o bonni o nanngaama, kanko anndi ko bonnani ton. Mi bonnaali. Haa hannde mi waɗi ñamakalaaku, mi waɗi ñamakalaaku. Mi yennaali goɗɗo. Mi fiimaali simme. Mi yaraali biyere. Sako wona hara mi heɓay problème e nder muɗum. Wonaa ɗum ɗo kadi jonnatammi problème. Yo mi jeejan o, o anndaa lan. Mi anndaa mo. Mi nanu innde Aliou Ba. A faami? Ɗum le kono ɓe wolirta ni. Binta Laali anndaa mo. O noddaa lan kadi o wi lan moodi walle lan. On si mo faalaa ɗum, yimɓe makko ɓe no ɗon, o nodda ɓe no namay wallon lan, walle lan. E général, o accita lan. Kono Binta Laali toranike kanko Aliou Ba. E ɗum no muusimmi haa ka hewtani lan ɗon. Ko waalagol lan maaya ngol muta terara goɗɗo yi'aali lan, ko ɗum ɗon ɓurani lan. Edi ko ɓe haaji ɗo kon. Ɓay ɓe anndi ko fenaande ɓe tippi. E pii kadi mi yarlanaaki kadi wowluɓe ɓen. Mi yarlantaako ɓe, mi yarlaaki kadi. Kala tooñuɓe lan ɓe, yo Allah okkor ɓe ko ɓe gollira. Yo Allah okkor ɓe ko ɓe gera. Min haaju an alaa e ɗum. Min, ko mi waɗi laa ɗayre na fewndo ɗo. Ko hombo doganaa ɗo ɓuri? Alaa ko dogaaka ɗo. Kono mi annde goɗɗo e nal lan. Ko ɗum ɗo Binta Laali woni e waɗde. Est-ce que a faami? Mi noddaama Labe, fewndo Sira Jallo, miɗo anndi ko mi jaabinoo ko. Est-ce que a faami? Hey, ɓe wii wo dimo ko konngol, bare ko sayre. Si a woɗɗii ka iwɗaa, a ɓadike ka suttiɗaa ɗon, a reenanto piiji ɗin fow. So a reenanaaki piiji ɗin fow, a heɓay ko welaa. Mi weltaaki, welaali lan, no muusi lan. Wownuɓe waɗi ɓen non, yo Allah okkor ɓe ko ɓe gera. Yo Allah okkor ɓe ko ɓe hinno. Ɓe selan mi few. Yo ɓe selan few. Ko ɗum mi holli jamaa Lagine on. Yo ɓe yeeto wonɓe e wolde lan ɓen. Mi alaa e bonnude hay gooto. Yo ɓe selan. Min ko hirde mi anndiraa. Hay ndelle kadi, ko ɗum woni miɗo faalaa accitude. Ko mi yawaaka ɗum ɗo ko fof kadi, na fewndo ɗo mi yawetee. A faami? Kono non mi yettaa ko ɓe mi yiɗaa Mamadi Doumbouya. Si ko fii ɗum, ɓe innirta fii yo ɓe saccu hakkundeeji amen. Mi waɗataa ɗum ɗo. Min mi anndaa ɗum ɗo ɓaari. Goɗɗo araali inni wallu men ɗum ɗo. Goɗɗo araali inni yo fii an e Doumbouya ko nii wallan ɗum. Ko honɗum waɗanaymi ɗum? Doumbouya. Ko mokobaajo e am min, ko giɗo am min, ko boobooru am kadi min. Doumbouya Dumbu Njuuri, mo Hajja Mayula. Ko Doumbouya Dumbu Njuuri. Est-ce que a faami? Ka e geɗal Karfalla Doumbouya, jibinande Kankan. Miɗo yiɗi mo haa mi maaya. Ko waawmi yeetaade ɓe, ko yo ɓe accu penaale ɗen. Yo ɓe accu winndugol tooña yimɓe. Jokka penaale ko gasataa. A waaloto maaya, hara aɗa tooñi goɗɗo. A tawoyay ɗon Allah taguɗo ma. Est-ce que on, si continue, on waawi portangol on tigi plainte? Billahi laji, ilan wakkili. Mi portana on tigi plainte. Si mi anndii mo, wuri si men yiidi, ara ko menen ɗiɗo yiidi. Ɗo e men portindirde plainte, wonno o waray lan ɗo. Ɓay mi accata. No muusi lan, no metti lan. Jamaa Lagine on yo anndu Binta Laali gi o wi'a Binta Laali. Goɗɗo yetta ko ma mi hiiri mi fooli Binta Laali aduna. Haa mi fuɗɗike wallinde. A faami? Goɗɗo en tara mi fotoɗa Binta Laali mo yari weere mo suli. O heɓanta lan gorkol ngol. O fottaɗa Binta Laali mo maɗɗi simmol mo fiima. Jamais. Waɗaali. Faami? Ɗum non, no muusi lan fewndo ɗo, mi ronku anndude ko mi gera ka mi nanno ɗum jemma. No metti lan. Waɗuɓe ɓen no yo Allah yoɓu ɓe.